Bandiraɓe tedduɓe, on calminama, on juurama. Hande amen defto e jaabowol amen gotal mo mbannoɗen e ɗemgal Jolfe, koko fayete Noël. Oɗo ɓajitoɗo woni koye wiide almuɓe Isa ɓe mbaɗani fen Noël, manam ida milad. Ko ɗo no jiptori tumuyi masiyankoɓe dewol diineji heefereeɓe. Kono mbele ko tawaka nder deftere Allah nde ko hunde lundinde nde. Ene woodi gueɗe kewɗe nde tawaka nder deftere e bindi ɗi Allah teddini. Koyno portable ni tawaka toon, kono harmaji kadi. Gila e baɗe ɗe nde neɗɗo goloto, e aadaji, e bornantere, e gueɗe kewɗe tawde lundake kongo Allah ene wawi nangirede noko selli. Allah ko haali noon gueɗe bamtoje diine, bamtoje jangde cellude. Mbajatoɗo o jokki o woni wiide holto keɓete 25 Decembre ko fête jibinande Almasiihu ida milad. Wi ɗum umri ko solis e victus fête mo heefereeɓe mantortono naange. Ndaw ko hawni o yiɗi tumde masiyankoɓe wonde eɓe ndewa solis e victus eɓe manto naange taw ɓe tinani. Ko addi fof ngon miijo ko jiimgo no feewi. Wona ko hawre e ñalaande ɗe fof gonda e rewde. Sen jiptiri hen yeru 25 Decembre hawri kadi e ñalaande dustur Taiwan, manam constitution Taiwan. Kono baɗo Noël to États-Unis tawa ena ani mawninde Isa Almasiihu e siftorde jibinande mo, wonani e mawninde ñalaande constitution Taiwan, woni koye mawninde jibinande Almasiihu. So tawi anniversaire am hawre e mawlud, ɗum firtani kala baɗowo mawlud mawnani anniversaire am, sabu ma jeewa aniya joomum. Wadde diineji ɗi keewi te hen sahaji alay sago ñalaɗe ɗe kawre, kono ɗum firtani masiyankoɓe ena ndewa Allah nangue se ɓe mawnina jibinande Almasiihu. Ene gasa woodi miijiɗo won puntuɗo ɗumen funtiɓe ɓe mbatti rewde Allah nangue taw ɓe tinani. Kono ñawo mbaɗiji ne wawi jumde, sabu hunde ne nanda lewru e hoddere taw jiidani. Najuma hilal hunde ne jiiɗa mbaadi julde joyi e Zoroastrian o potadi joyi e l'Islam. Hono noon katlikeɓe ni eɓe jiptano kewuji e mamale humba mindago eɓe lomtire ɗe guedde hawrde e jangde sellunde. Hono noon ene waɗi ko wawi noon nder l'Islam ni. ñalande ajuma ko ñalande aruba wiyeteno Adam. Hono no tafsiraji tenkiniri ni, aruba ko ñalande nde siriyankoɓe siftoratno mayde Isa Almasiihu. Ɗum e wade noon e beele muslimaɓe nder aduna fof nde ɓe mawninta Allah ñande ajuma, eɓe mbaɗa zikra, e beele eɓe ciftora, eɓe mawnina, eɓe teddina ñalande de Isa mayino. E dow pinal wajotoɗo e beele julɓe mawninani mayde Isa Almasiihu se ɓe juuli ñande ajuma. ɗum nannaki bandiraɓe. Hono mbajotoɗo o jokki tan koye wiide chrétien masiyankoɓe e ɓenan ndewa solis e victus eɓe mawnina nangue ñalande 25. Kono ene wawi taw hay ngon miijo ñawi e wonde solis e victus tengtinaka no fête ha hitande 350 caggal jibinande Almasiihu. Tawa noon fête 25 Decembre ɓooyi no feewi e on saaha, taw masiyankoɓe eɓe ɗum mawnanno gila haade ɗum. Wadde joom ene wawi jeyndine wonde o religious lomtiri 25 Decembre no fête solis victus ngam haɓade masiyankagal. Ene jeeya e daliluji majum wonde John Chrysostom ina haalano ene janginanno ko fayde 25 Decembre no jibinande Almasiihu gila haade
nde solos e victus woodi. Wadde 25 décembre wonno e limleɓe masiyankoɓe gila adan. E ɗo ɗum e nder hitande 311 hade solis e victus masiyankoɓe ene hen 25 décembre koko woni dalilu wonde 25 décembre ha diyema solis e victus. Kono holto masiyankoɓe keɓi nden ñalaande ko ñalaande jibinande almasiihu. Ɗum umri koye aada yahudiyankoɓe. On aada o wi wonde ñalaande ɗe jomum sowande nde reedu nene mum manam ñalaande conception ko en nden ñalaande jomum fotata maayde. Wadde ɓayri eɓe ɗamminino eɓe gandi ñalaande Isa maayi ɓe limtirino ɗon leeɓi 9 cowigu ngu caggal ñalaande maayde Isa nde. Ete dow hiise maɓɓe ɗum hawre ko e 25 décembre. Ame mbawi nangirde wonde hiise maɓɓe sellani wala wona on ñalaande wala on sa'a Isa fotno jibinede. Kono noon haɗani mawninde jibinande Isa almasihu ala fof ko ñawi hen. Ene dasi waade no cuurawi ne moƴƴi kono adan yimɓe kutorno cuurawi ngam teddinde jalaŋaji mumen. Kono an keɗotoɗo saɗa waɗa cuurawi mbele ko ngam teddinde jalaŋaji mbaɗirta ɗum. A jarama e keɗugol moɗon. Yo Allah barki noon e nder o fet yo en julmo wuri ta en mbeyde en gustaki. Bandiraɓe tedduɓe tinnuɗe jeehe ko yawi jeewe namne.com te kettoɗe poolel jeeri to soundcloud.com on jarama.